WINNDERE. bandiraɓe ferlankoɓe on calminama on yallinama on kofnama ne kay ko weltare tan e arde ɗo e nder wuddu ferlo ɗo woni wuddu ferlo Ndiott saɗa waɗa politique a naatani Ndiott a siwa naat ferlo ko ɗo woni wuddu ferlo ko ɗo woni premiére politique e ferlo ko Ndiott ɗum noon ko yettere Allah tan arde ɗo e responsable politique en kono Amadou Samba Kane e jaɓɓal kesel docteur Daf no min mbiyatamo e nande Mariame Kane e délégation ngaji amen ɗi ɗum noon ferlankoɓe e dañi hoɓɓe ɓeɗo ko ɓe gardina to Amadou Ba ɓeɗo Amadou Ba totti e nder département de Kanel yo jooɗono en ga yo liggono en ga caɗele gonduɗen ɗe enen ferlankoɓe ɓe jiyana en ɗe ɗum noon ko kalfimi on kalimon Allah ko Amadou Ba totti en ko Amadou Ba totti en ko Amadou Samba Kane directeur de l'ONAS o totti en ko jaɓɓal kesel docteur Daf directeur de CMI e nande Mariame Kane komo ganduɗon ko bandiraɗo ɗum noon kalimon Allah groupe o kalimon Allah jaɓɓal kesel ngal ƴeewen yaade yeeso amin mbiya on bisimilla amin mbiya on bisimilla ko suuɗi ko woni boowal e ko woni nder amin mbiya on bisimilla kulol ala nawon ɗo gati nenne saɗa teski premièrement arde ɗo a meeɗi wiide ɗo wona politique foti addudema ɗo ko dewgal amin gandi ɗum amin gandi mawɓe ɓennuɓe amin gandi mawɓe ɓennuɓe holno ɓe goruno ɗum noon sa are amen a wi aɗa yiiɗi jotodirde amen te ɗum ko gonga min en meeɗani jooɗade so politique immima so politique immima so immaki en meeɗani jooɗade lewru a noddanimi kala ko kewi ene nafta nodda kam guittiren kom ɗum noon mbawmi wiidema tan ko bisimilla kala ken keɓani ɗo tawa ko arsugo men woni ala hen kono ala hen ko gañano ɗon tuggude ñande kalduɗen ha ɗo tuggude ñande jiidniɗume Amadou Samba Kane min kaldiɗi ha ɗo koko ɓeydi tan woodi kono ala ko wayni bandiraɓe délégation immiɓe département Kanel ha naati e commune mbo Hawre naati ɗo hennam e village mo Ndiott e laawol ngol musde e mettude emin mbiya on bisimilla moɗon kon jinnaɓe ɓe min nananno kon jinnaɓe ɓe min jiyatno gueɗe mumen to banggue moƴƴere Allah walli min hande on gari ɗo emin mbiya on bisimilla moɗon kala nokkuɗo faana e hunuko muɗum minne longueram yaari koye nenam jinnaɗam koddijo amen koddijo esamen koddijo lawɓe chef de quartier lawɓe nene Mariam wallahi min koɗani Kanel kono dendagal law teddugal ma manore ma e ɓingu moƴƴagu ma baroɗe noon ko ɗiɗi tan gonata e ladde dewri tan e gordi kala nde gordi dawi heɓani so dewri dawi heɓani yoɓe ƴewto mataw koto fuɗɗa ɗo hennam woni moƴƴani walla noɓe jaltirni ko noon woni fewani kono kala ganduɗo Kanel andi galle mam Abdoul Salam Sall ɗo hennam dari ɗon andan ndiɗo maɗi kadi wona maɗi mbaɗen ɗon tan haade goɗɗum heɓede ala ko mbaɗen ɗon ha yiiƴe e aduna kadi ka baniraɗo debbo mo ganduɗa oɗon gaari e dow inde parti mo ganduɗa min meeɗa wadde politique min jiiɗa politique minen caggal Allah Macky Sall Amadou Ba min guddi ɗo kala parti garnoɗo ɗo ɓe jiyanimi ɗo hennam sukaɓe ko gaari ɗo ha dimino min marata ɗo hennam ɗo addimi ɗo somi noddama mi ara saabu ko Amadou Ba carte me carte debbo me carte nenam e carte ɓiɓɓam ko Amadou Ba hande Amadou Ba janggo somiɗo wuuri ko Amadou Ba inchallahu rabbi e min mbi on bisimilla mon noon e dow inde jinnaɗo amen oɗo kadi neɗɗo joguiɗo konngol jogui teddugal jogui ɓural jogui kadi konngol ngol ganduɗa so haali so wona Allah ala bawɗo ittude men nam o woni kaw Mamadou Bayla saabu ko gorko dariɗo e leydi cuusɗo reedi kadi ganduɗo ko tawi ko koko wasete wona ko maydete kala ko neɗɗo dañi e aduna ma gasa ha laaɓa woni laamu mum woni jawdi mum woni ɗumɗo moƴƴago muɗum woni ɗumɗo jomirago muɗum noon emin ñaago Allah tan kanko nde Allah ɓoyno tambo e jeese amen min mbawa wiide ko joom wuuro min mbawa wiide o wona joom wuuro
sabu ko ɗi joom wuro kadi kala kono kewe wuro he joomoyen wuro hen ɓe mbattata gueɗe ɗen koye dow makko wadde hay so wonani omo duundi hen min mbima kaw ya juutde hen bat ya barke teddungal ɓurani hen Allah kadi min lettimi albarka moɗon jaafoɗon jarloɗon noon mi salmini mawnam sehlam koolaɗam Mamadou Bayla Seydi Kane babam ne wiyanno kano ko enen fof ndendi kono Seydi o ko ma mérita ɗum nde mbiyeɗa Seydi Kane a jarama Samba Djidi mi salminima Guedde Kane anne kayni mi salminima à travers toi kadi mi salmini dendagal rewɓe Ndiott par ce que ko an woni mawɗo mabɓe haala ka juutata ko siftinde tan seeɗa enen fof gondunoɗen koye Macky Sall kono hande oɗo ñalawma min gondi koye Amadou Ba gande so tawi wonɗo Macky Sall henno en hande woni Macky Sall men ko Amadou Ba saabu ɗum nanguirnoɗen e Macky Sall ko batte ko haalpular nanguirnoɗen e Macky Sall par ce que ko leader national yeeya woni président de la république o holli en oɗo o wiyani en ni yen goppu wonko naati hakkude mabɓe noon Allah andi ko ɗum woni kono ko wawi hen wonde foof enen ñaweten tan ko jiiɗen ko hay goto meeɗa yiide neɗɗo waɗa candidat yaha ala ko heddi so wona woote jam fa jola jam fo o noon o siini saabu ɗum so wonano kanko hande en jooɗota ko ɗo en Sonko en ina gono président men ɗum noon minen emin gandi nomin joftorto emin gandi nomin guittirta caɗele leydi ndi hol noon ɓe puɗɗima lebbi jeeɗiɗi caɗele foof en jii so maaro ɓeydima so nebam ɓeydima so sabunde ɓeydima so luwas ɓeydima ko caɗele mehe meɗen sukaɓe men ɓe dañanɗoɗen golle ko heewi hen natti yoɓede ɗum foof addi ɗum koko ari ko ɗum noon waɗi joguinoɗo programme o miiji ɗum o ha addani on oɗo pont joɗɗo e nder PIDC waɗani on oɗo désenclavement lawol on so tawi namdima Sénégal naɓe yo ngar gotan ɗumen enen foof la budda gotanen mum par ce que ko ƴiƴam meɗen kadi eɗen gandi omo wawi liggade bandiraɓe somi ari ɗo mi ardani ɗo henne komi politicien tan min gardumi ɗo komi ɓiɗɗo wuuro ngo gardumi ɗo kon fasiraɓam eɗen pasdiɗi gila ko ɓooyi gila e taniraɓe gila e jatiraɓe tawmi ɗo ko élimane nega en min noon komi debbo de kono kala ko kalduma e neɗɗo Allah ina andi kala ko kalduma e neɗɗo so wona mi ronku mi waɗat onon noon miɗa andi mo kaldumi o kañumni ko noon wayi hokki kamen konngol mum so Allah jaaɓi kala ko wawi ma wat wona noon hankkadi hakkude makko tan e téléphone ko ɗo e pencu he o haali so ɗum ɗon ɓenni wonko ponmi famnude on kadi e politique he a yii listiji ɗi ne keewi kiƴam sehlam kiƴam tigi ko minen jangguide école minen jangguide e banque goto oɗon mbawi wiide banguji amen ɗi kam mbaɗi barke woni Abdou Karim Sall mi nani ɗum ɗo mi nani ko addi ɗo mi nani ko fewnani on kono noon gande so tawi on gooti carte mon fo Abdou Karim Sall ko rewata hen ko wonta Abdou Karim Sall ko reftata hen ko wonta Abdou Karim Sall ko refti hen ko kadi ko même chose reftoyta hen ko Sidi Talla ko miñam ko ɓi Baba Kali ko min holli ɗum sukaɓe ɓeɗo sukaɓe Mamadou e sukaɓe Sada hoɓe gandodiri kono reftata hen de par ce que woni ko sappo e goho ɗum noon soɗon mbaɗa carte mon mbaɗire ɗum avec intelligence gandon ko mbaɗɗon gandon no mbaɗirton ko ɗum jinnomi ñagade on e haalande on kadi haal pular kala ɗo woni ina foti tingande Amadou Ba ko ƴiƴam mum ko kanko kadi wawani assemblé o ko woni toon ko addude programme mo gandanɗa hoorema kala nde ɓeeɗo mbaɗi ko fewani omo wawi dartinde ɗumen ɗum noon bandiraɓe mi junnata ko hen haala so ɓooyi tan ina wawi bona
kono noon banda men miɗo jertina on tan tinno ɗe mbatte hakkille e Amadou Ba mbatton hakkille e oɗo papier gandon woni mantode amen ko ɓokki minen min goni koye awde ɓokki min natti yaade e puccu min goppi puccu ngu min jiida e mabɓe hay batte min natti wonde APR min goni ko nouvelle responsabilité min goni ko jamm e njeriñ bandiraɓe Ndiott mi salmini on miɗa andi kadi so Allah jaaɓi ñande 17 lewru mon ciftor wonde Amadou Ba ko bandon mon ciftor nene Mariame Kane ari ɗo ko bandon ko paso mon mon ciftor Amadou Samba Kane ko doom bay mon ari ɗo ko paso mon goto noon Amadou Ba yimɓe daña e nder département Kanel député taw ko ɗo e département he jeeya gande kala liste goɗɗo mo goton ɗon ala aucune chance emin cikki e komin yii joni ko komin daari ko partout ɗo min jeeyi yimɓeɓe kañumen jiɗani Amadou Ba e ɓerde mumen ko jimol ngol haalata ko an o woni e ɓerde ɗe kanko tigi woni e ɓerde yimɓe ɗum noon mbaɗon hen fulla mbaɗon hen fayida soɗon mala wuni ko ɗum jinmi ñagade on Allah jarama on jarama mi salmini on onon foof merci. WINNDERE.